الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد بندرابي جولبي هدتوبه radio tilde du bango e onon be dido groupaji whatsapp groupaji andu annabima on woni al mustafa sallallahu alayhi wa sallam juule makko no feewi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jangtimo to deftaram teddunde inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد بندرابي أودو النبي منتادو leyde asaman aɗa foti mantudemo e darsu fof so Allah jaɓi ma en kal e qualité ji makko takɗomo nelɗomo on andimo ɗum waɗi o wiya nden to salade jamiroje annabi makko sa salima jamiroje annabi makko ko fitna e lefte musi keptotoma ɗum ɗo hol daño ngalɗo kartal oɗo woni al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ceerno Ousmane ko Allah wi falyahdhar alladhina la ilaha illa Allah فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بين دون لوندي بجامروج المصطفى صلى الله عليه وسلم سنة مكو لاول مكو aada makko konngudi makko golle makko fof ko moƴƴe ya reeno luundade golle makko mbiya ƴetta golle goɗɗe ha tengte ko faate diine ko a yettota ko Allah sa rewani caggal makko kanko wi al mustafa sallallahu alaihi wasallam on golluɗo gollal jeeya kay gueɗe amen ruttate koye joomum rawahu muslim da isɗisan hadis yummana aicha mo ganduɗa nelaɗo ne yiiɗi yummen aicha omo yiiɗi bamum aicha omo yiiɗi yummen aicha o wi ɗum mbeɗa yiɗma aha sa yiiɗi farmata ma saaha foof hayso noon a ɓittata ɓerde ma mbiyamo jettem beaucoup ay subalɓe joni so neɗɗo maayi tan ɓe ngara kamɓe fof ɓe naata galle mum mariyata mbeɗa yiɗma mariyata ngare mbaɗen no subalɓe mbaɗata ni bandiraɓe sehilaɓe en kaali hanke mbiɗen Quraysh en holko tawi e mbaɗa diina hol diina ɓe gonno eɓe bangorno e kaaɓe ɓe ɓornaki haydara cukalel dewel so jibinama ubbe hareji gasata tañƴen ɗam maago ɗum ɗo ko fijirde ɗum ɗo ko sangara ɗum ko ñamde jiiba ko ni ɓe gurduno hade al mustafa sallallahu alaihi wasallam ceerno Ousmane hande noon kalten ko dewle mabɓe aha sen kaali dewle kaalen ƴamal nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi hara ƴam e ƴamal bande hara yeeto e jeygu bande ndeysan diine men ala janfo inna allaha la yuhibbul kha'inin Allah yiɗa janfotoɓe bandiraɓe hoto ɗafto bande hoto yeeto e jeygu bande hoto ƴam e ƴamal bande bandiraɓe sehla ceerno Ousmane ƴameɗe noon holno mbayi ƴameɗe joni ene waɗi chinois woni kala ko ganduɗa wona original hoto ƴama e ƴamal bande nela sallallahu alaihi wasallam wi so wote garde mon oɗon jiɗi diine makko e jikku makko dokkemo to debbo to o yi fadfar bi dhati diine taribat yadak ƴettu debbo joom diine o jungo ma memilen a waasi sa waɗani ɗum kono joni ceerno Ousmane joom diine o a wawa andude mo ni ƴamowo walla ƴamateɗo o way kono caméléon ni way kono dooñoni kakkator buñol lakke olof njaay ko noon way so tawi ƴameteɗo o ko ceerno ɓe gaddata e ma ko diine i an kay ceerno Ousmane mi hoyɗi koyɗol mine ma tan eɗen mbaɗi bibje tan eɗen diwoye aljanna eɗen diwa tan la ilaha illallah jiimami tan te keɗimi darsuma goymi pin mbimi an kadi aduna mi yiɗa jeymi cakkaji en foof an kadi koyɗum tan eɗen gondi aljanna la ilaha ko ɗum koyɗum ɗum ɗo ko so ƴameteɗo taw ko ceerno te ƴamateɗo ko petto ballon ma vraiment Ousmane Dembélé je t'ai vu le coup de pied arrêté les 35 mètres il faut frapper avec l'extérieur les passes il y avait beaucoup de mauvaises passes mais tu as fait un bon match taw ko petto balo ko ni watte taw ko petto balo on ko ni ƴamirte o holluma kanko o suivi o ƴeewi match ma o oui ma vraiment corner c'était bien mais merci vraiment passe makko manki sona ɗum ma score beaucoup de buts quoi astaghfirullah to balay ko ni ɓe puntuma ha cikka oɗon jiidi fannu to on jiida fannu ceerno Ousmane mbiɗa dewle arabe ɓe holno mbano dewle bonɗe bandiraɓe sehilaɓe
dewle bonde hade al mustafa sallallahu alaihi wasallam arde wana ko wi ko wana ƴew joom diine o ala yummene Aisha wi dewle mabbe ndeysan ƴew debbo nden e hade al mustafa arde ene wawi duncude jonjol hubba ɗo jeygol tan yimɓe fof kaɓa ene wawi kadi gaynude haare kadi ko noon wano bandiraɓe sira kono ko gorko jogino qawama kañum wonno mawɗo galle ɗum woni nena sallallahu alaihi wasallam wi o oppi caggal makko fitna ɓurɗo bonde fof ko fitnata nisa fattako duniya fattako nisa ndenteɗe peeje rewɓe koye ndenteɗe boneji maɓɓe koye la ilaha illallah ƴew gorko ko gonɗa cembinɗa ko gonɗa intellectuel ko fof hoto telde goto e maɓɓe hay saɗa janggi ɗum qur'ana o bonna diine ma o bonna feere ma o hokkuma gacce aduna e lakara wala hawla wala quwata illa billah ko wayno dewle maɓɓe wayno koɗo fijirta ni bandiraɓe ene yurmini ene bonno yummen Aisha wi e temps jahilagal ko dewle nayyi goti dewle menni hande debbo yiɗe ƴame humane bandiraɓe sehilaɓe refti hen koko hulɓini debbo so laaɓi o filima o laaɓi gorko makko wiyamo yaato kaari yo toɓɓine la ilaha illallah muhammadu jaafo ɗon e konngol ngol yaato ka toɓɓinma debbo makko oppa galle mum yaato on ɗon gorko on leldo e makko ha o ɓama reedu so ɓami reedu o artata gorko makko so waynama ƴettam sola oppa mum wiya mbala cukalel ngel ene jibine e galle noble asko mum ene moƴƴa mbala ƴiƴe mum moƴƴa mbala ene wona noble wona najibu la hawla wala quwata illa billah ɗum ɗo ko façon e dewgal ɗiɗi ɓiɗ dewgal tata ɓigal ngal ko yimɓe heewɓe hedde sappo ɓe ngara ɓe leldo e debbo kamɓe fof ɓe gonda e makko so ɓami reedu so jibini o noddaɓe kamɓe fof hay goto suusa salade hay goto suusa salade ko wiya kaari wiya aha an woni bammo ɓiɗɗo gasi ɓiɗɗo takke mum dewgal nayɓingal ko ɓen ɗon rewɓe kadi fijoɓe rewɓe ngara rewɓe worɓe ngara ha joomum ɓama reedu ɓe jaha ɓe gadda goto ƴeewowo on ƴeewata ko koyɗe o ƴeewa koyɗe o ƴeewa teskuyaji aha oɗo ɓiɗɗo hormo nandi o nandi koye kaari wiya kaari oɗo ko ɓiye wawa salade ko ni dewle maɓɓe gonno bandiraɓe sehilaɓe e dewle joyiɓir walla holno ɓesgudu mbayatno joom doole en ngara jana e wuuro ɓe ƴetta rewɓe ɓe ƴetta yummiraɓe ɓe ƴetta keyniraɓe ɓe ƴetta israɓe ko ni ɓe mbano bandiraɓe joomum en noon ɓe kefta ɗumen ɓe leldo e ɓeeɗo rewɓe ɓen ɗon so jibini ɓiɓɓe ɓeeɗo ɓiɓɓe ko gacce hankadi ha dargue daro ko feleteɓe ko ñingateɓe ko kormaka ko hoynaɓe wala hawla wala quwata illa billahi al azim wallahi jomiraɗo subhanahu yurmi ende o neldi en ko al mustafa sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi kanko wi falyahdari alladina yukhalifuna an amrihi an tusibum fitna aw tusibum fitnatun aw musibatun mejjiti aya oni wallahi al azim jangi ɗum joni falyahdari yukhalifuna amri an tusibum fitnatun aw yusibum adhabun alim kene sen goppi lawol makko sen goppi diine makko sen goppi sunna makko sen goppi tariqa makko wallahi en borama ba dutata tan koto jahiliya on ji jahiliya no wanore waɗi kam haalde ɗum no ha ganden holno aduna o waylori aduna koye niɓɓere wonnode al mustafa ari leeral naati bandiraɓe sehillaɓe nden soɓe ceeri debbo aɗa seera laabi ujunere islam ari waɗi ɗum ceerle tati ɗum waɗi par force paama holko ceergal holko addi ndun holko addi ɗum debbo so maayi gorko so maayi ƴeew ɓiyum ene resta joom suudu ba mum ɗum waɗi ɗum ɗo kala baɗɗo ɗum wala tankihu ma nakaha aba'akum minan nisa innahu kana fahishatan wa maqtan wa sa'a sabila oɗon gadi destuɗo joom suudu ba mum on e islam o warete daande makko taƴete allah ɗum ɗo bonde ko ni ɓe mbaɗatno neɗɗo so maayi joni maayi joom suudu ƴetta ɓe mbaɗa hen ɓe pawa wuudere halas ana ƴetti oɗo debbo hanki mi yi vidéo Thaïlande so gorko maayi debbo makko ubbide e makko gorko maayi debbo o waɗa less denko fawa e debbo o gorko fawado hen ɓe ubbiɗa wala hawla wala quwwata illa billah ngare mbiyat alhamdulillah raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin rasula wala ko allah woni joome ko islam woni diina ma ko al mustafa sallallahu woni annabima bandiraɓe sehilaɓe so wona ɗum ko noon mbayanden on jii bonoji ɗin ɓe hewde jahiliya ko ni wano bandiraɓe sehilaɓe fijirde rewɓe jogui ko drapeau ji mbaɗata koye dame galleji mumen drapeau ji mbaɗa ƴew noon al mustafa sallah sallam an bajotoɗo an dentinowo an tindinowo jikko al mustafa sallah sallam e da o makko ne wattati ko rabbani ko dewannoɗo allah omo jogui noon jurum omo waɗi ko yetta darruji ko diina wonɗo fuɗɗiri ko étape par étape hoto ara yimɓe aɗa haalde mum ko ali wi ya haalde yimɓe ko pote hakkillaji mumen haade jeddude allah e nelaɗo ko woni makka ko fijirde nan ɗon sangara nan ɗon kono o haalano koko ɓurande import duuɓi sappo e tati mbaɗɗo fijirde fiyaka hooraka hajjaka umraka mbiyata hen ko mbiye la ilaha illallah male ɗon o andiɗiɓe ko tawhid ala defreɗo sona allah ala cukkoreɗo sona al mustafa sallah sallam
ala pijo fiya ɗon ala burel sangara helaka atanta waɗaka ɗum wawno warde Abou Jahlin walla Abou Lahin kono ɗum fof waɗaka étape par étape duuɓi sappo e tati omo nehaɓe makka haw yehi madina ko nden korka ari ko nden gueɗe ɗe fof sériyaji ga to ko tawhid wonno ɗum noon jangguinen yimɓe yoɓe gandu ala nafo sona Allah ala lordo sona Allah ala dokko sona Allah ala cuuro sona Allah ne tagui malaikaji ene ndema lahum ene ndenma lahum muaqibatu min bayni yadi yahfadu min amrillah ƴew Allah e baalmum hay min Thierno Ousmane banguel yamni Allah ne tagui malaikaji ene ndena ɗum yetto Allah wi la ilaha illallah muhammadun rasulullah koni alhaali maɓɓe mbano هدى المصطفى صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير جم دفتن بيام أو أري ابن غندي ابن غنديرنو بيب مكوني بيب مبني لا إله إلا محمد رسول الله وني هولون المصطفى صلى الله عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين